ألف لام را كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير ألا تعبدوا إلا الله. أما تلتك كفر وكفر ولا نقوله سيب عودن ورتي وسلمي بو تودو كم كوكو وجامته ولا حكيج من فعل الله يفكم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. قال تعالى واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار وذلك جزاء الظالمين فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين جومراه سبحانه وتعالى وي واتلو عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك جومراه باوند جومراه ولواني هالا بني إسرائيل نوادي بأنبي موسى عليه السلام be betare mabbe jawmirawo wi be be nasta lesdi latindi senindi kayri din woni baitul maqdis jabe nasta lesdi man do be chali be bi ishab anta wa rabbuka faqatila inna hauna qa'idun nanum be bi ya be jawma kabe minin kam damin min don jodi haa minin kam min jata jawmirawo holli en yo yorgo bernde mabbe be wato lattago kambe do be yeddube kempe har gedde kanjum jawmirawo tokkitini kiita bibbe annabi adam adido qabila be habila qabila mbari habila to na andi kempe to nyange bo fu her mbargo ko e jawmirawo tokkitini kiita kado jawmirawo wi watlu alaihim jangudo mabbe ya muhammad kambe yahuda en naba abnai adama bil haqi kubar bibbe annabi adama jangarum do mabbe be gonga hunde salinde gonga is karaba qurbanan wakati de be gadi qurbanu imam saadi kanko onastata bincike bincike masin o robbana ibnu kafir ngab tafsirunde temminoden na ibnu kafir
ko wadi en cuptirinde baawo don bo en koji saadi ngam dum defte der burdande sahago kanje en bana deftere ibnu jarirul tabari wato kambe do ngam be nastata bincike bincike ha de de ko allah wi walla bo do de de ko annabi ju sallallahu alaihi wasallam wi don be karata amma taw an defte godde fere bana sawi do dum teno be jemma be kojan ko be koji fu fere kam ha yahude be dabitita hala sahago hunde man sahina hunde man sahakina bi dum duddin go deftere tan to awari nana gisaaji beldi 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 amma asliman to alini tawa di cha haati fere ka ha yahude en be koje tadi o non non man du woni hala sahakina sahaki to atawan yo kanko saadi o do yah jahargal majum ni ono yata o dubata kanko wala haje nastugo nastugo ni ni do bawo don do to wari do don man o harata to kambe do be ngaddi qurbanu qurbanu man deede ko be biyata ha tafsiru je godde fere bana kanko wato habilama kanyum dum ndemri kanyum ni on mardi mudu obo kanyum bo dabbaji mari bana habilama dabbaji mari gabila bo kujem dum ndemri wi ama annabi adama to dani do ha tafsiru je godde ngab no pamren tan ko ndey to dum to o dani do bibbe dido o danyata de de ko be biata mufassirin en goddo fere de ko biata annabi adama to wari day godo na wakati man do kam sina ko o danyi tan rewbe ngala e non non to o wari day godo o danya bingel gorgel be deel reedu waroru bo danya bingel gorgel be deel no dum waido ko moy fu te ata mo wurtodi o ma te am mo odo wurtodi o bo te abe mo odo wurtodi to gabila biddo mo o wurtodi boddo masin biddo debbo man habila biddo mo wurtodi kanyum ngarol mum yottaki oya odo nyiddudo sedda to jottaka annabi adama wari ha tena bana wori waddo habila ma te'a mo gabila wurtodi gabila ma te'a mo habila wurtodi o wi kai kanko gabila o wi kanko kam mo wurtodi kanyum o te'ata to annabi adama wi mo den kam ngaden qurbanu qurbanu bo o joina jemum o joina jemum do sifa de deno be boyi wi ama yite jipoto daga asama modum jabi kam fu dum wara dum nyama jemudum dum acca jeyi oya bana gabila kam be bi kuje man do de de nyamdu man waddi de kanyum kam nana dum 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 gese mari do man do wadi nyamdu hal wala no kalwayi oya bo laari jawdi chambindi kanyum waddi dan de jomira wari subi jeyi habila subai jeyi gabila go daga don kadi nganyandi dum mi kadi o wi mo mi barate o wi derdi ko noy mi barate kanju iskaraba qurbanan wakati de be gadi qurbanu be dido fu fatuqbila min ahadihima dum jabani goto mabbe dum jabani habila walam yutaqabbal min al-akhar dum jabani gabila sey gala wi la aktulannaka mi barate o wi odo mi barate qala wi inna ma yataqabbalu llahu minal muttaqin o wi jawmirawo kam hudobe dum jawmirawo jabata jabanta do kam moy wiata non habila wi mo o min ka wala ko ngani tan jawmirawo jabaniyam jawmirawo bo hulande o wi mo nde o jidi ha o mbaramo do yottaka wi mo mbaranmo do qala illa in basatta ilayya yadaka to a wi'iti jungoma do am a wi'a mbaratam litaktulani ngam mbarayam ma ana bi basidi yadi ilayka li aktulaka min mi dataki mi itan jungam ngam mi mbare to ana ambarata mbaram na o wala sembede na o wawata kan ko habta godi o mu kai to ambarata bo mbaram non min kam ayata mi wi'iti jungam min hami mbare inni akhafu llaha rabbal alamin min mi do hula jawmirawo kan ko onin jawmu tage fodi kan jum jawmirawo wi oksus ala nas issa do yimbe ya muhammad wa ahbirhum yechube bi qissati allati jarat ala bani adam bil haqqi issa kan doggo ka do bibbe adam do gonga janguka tilawatan jangde ya atabiru hal mu'tabirun wazit tobe fungazi tobe maka sitkan issa karodo dum gonga
la kadiban na fewre wajiddan la la iban dum hala labka na dum hala bana fijirde na dum hala wanyo wa zahir zahir majum do imam sadiwi anna bani adama andu bibbe adama kuma ibnahu lisulbihi dum bi ko en be o dani be hore mako ngam to en bibbe adama en funa en bibbe adama ngam asli men na hama ko gurtiden amma du wi ibna adama do bi ko en be o dani be hore mako du woloni halo kama yadullu alayhi zahirul ayati wassiyaq bana zahir bangurum ayaman be siyagu man de deno holli en wa huwa qawlu jamhuril mufassirin do on kongol mobgal fasirobe funi on be mbi dum bi ko en be o dani kanko be hore mako ay utlu alayhim naba'ahuma jangu dow bibbe adama jangu dow dow yimbe jangu dow yimbe habar be do fi hali taqarrubihima lil qurban wakati ndebe ngadi qurban mabbe alladhi adarahuma ila halil mazkur qurbanu on latido lati yake mudum deidei ko en tammi jangugo if karaba qurbanan wakati ndebe didi o fu be ngadi didi o fu be ngadi qurbanu ay akhraja kullun minhuma shay'an min malihi akhraja kullun minhuma goto der mabbe fu wurtini shay'an hunde min malihi ge jawdi mudum ay sadikam nastayi fistugo wi ayo nda o ma kaza wadi o bo kaza wadi je bolwan nomi en do ha fas tafsiru je godde fere sadi nastata kanko o yahde de do man non likasti taqarrubi ila allah ngam nufaye bo hawba doro be majum her jawmirawo fatuqbila min ahadihima dum jabani goto mabbe walam yutaqabbal min al akhar dum jabanayi didabo dum jabani odo qurbanu mudum dum jabanayi oya bimana dum jabani habila dum jabanayi kabila bi an ulima dhalika bi habarin min as-sama uima do man dum andorama be habar daga asama aw bi adati sabiqa walla bo al'ada mabbe wodi al'ada mo be bowi walla ma habar on daga asama mi jabani wayne mi jabanayi wayne to kanjum pamen uslub tafsir to kongudi jurgari ha hunde kongudi man di patmaji do be bini be bini be bini be bini imma to hala man fuka ngota be chupta kalimawol gotol be ngadda to be lattake di fere fereji be ngadda di fumaji to nado bo dum do to nado bo dum do do bon ton ni on fasirobe ni koydata nde wari habarji man jurdo di pat o wari o alinyani en der maji kam noy latto noy gotol der maji oyi imma habar on daga asama warani be wayne min jabani mallama wodi al'ada mabbe to Allah jabani goddo fu ni on dum latoto walla mabbe jo'ina to be jo'ini o kambe garabe tawa je mudum don o jabanaado bo je mumbe tawata ba example on gokkumi en naam aw bil adati sabiqa fil umam walla bo al'adaji artudi her ummatore aw alamatun walla bo anna alamatan taqbalu llahu li qurban wato wodi alama ka jawmirawo jabata qurban do kam dede no ummatoje boyma no goni dey an tanzilan naru minas sama fatahriqahu yite jippo daga asama waraye nyama hunde ban qala qala ibn alladhi lam yataqabbal minhu lil akhar qala al ibn bingel lattingel ngel dum jabanayi mo dum jabani oya do bi mana na gabila on kadi wi hasadan ngam nganyali wa bubban e ngaygu wi la aktulannaka min barate gabila wi ata habira fa qala lahu al akhar oya wi kanju wodi o kanju woni habila habila wi moyo murtafiqa lahu fi dhalika kanyum do khoydana mo herbolo adum do o do wi mo baran mo goddo fere kam to wi mo baran nan bo nyaada kai oyi inna ma yataqabbalu llahu min almuttaqin oyi mo andu jawmirawo kam yimbe hulobe allah rentibe zunubaji kambe ben allah jabanta fa ayu dhanbun li
wa janayatin sunuba moy marmi e aybe mojo marmi wala jawmirawo kam kulo allah fukan jawmirawo jabanta amma min dumen gadmi wala zunuba gadmi tujibu laka an taktulani dai dai ko wadatani wajibinta ambarammi inni illa inni ittaqaitu allah ta'ala sinani mihul allah tan alladhi taqwahu wajibatun alayya wa alayka mihuli allah jawmira obo hulgo modo dun wajibi do am wajibi bo do mara wa ala kulli ahdin wajibi do kara goddo fu hula allah wa asakhul qaulan fi tafsir al muttaqin huna ko burata saha go er kongudi gardi fu do ko be fasiri hala muttaqin ha do do ay muttaqina lillahi fi dhalika al amal wa to man yo hulobe allah her ngal do kugal gam jawmirawo do jabana goddo do kuldo allah her kugal gal goddo man huwi bi an yakuna amaluhum khalisan liwajhillah no latto kugal mabbe do be ngadi gam gam allah tan na goddo fere muttabiina fihi li sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam be do tokki bo be kude mabbe man do sunna annabi sallallahu alaihi wasallam na irinta be do allah jabanta kugal ma latto a wada gal do gam mojo gam allah edi dabol bo kugal majum do a wada gal gal do yadi be kugal annabi jomen sallallahu alaihi wasallam summa qala lahu hoti o wimo wato habila wi ata qabila de muhbiran o do yeccamo annahu la yuridu an yata'arrada li qatlihi kanko wala haje bargum bi mana to ambaratam min kam mi bartama labtada'an wala mudafa'a mi fudata habgo be mada e to adun ari hambara yambo mi wiata min mi defandoto ngada ko ngidda man faqala ubi la in basatta ilayya yadaka to awiti jungo mada heram litaktulani ngam barayam ma ana bi basidin yadi ilayka li aktulaka min kam wi'itta jungo am ngam mi bare walaysa zalika jubnan minni mi wi'itta jungo am ngam mi bare do be mi fuddata habre eto awari awi a haban be am bo mi watata ko do mi defandata ko do la jubnan minni nakulul mi hultoray la ajzan nangam bo na tampere wa innama zalika li anni akhafu llah min kam ko wadi do ngam mi hulan allah jawmirawo rabbal alamin jawmu tagefoji wal haifu lillah kulo allah kam la yakdamu ala dhunub kanyum kam wadata zunuba huwata zunuba khususan zunubil kibar sakonta ma zunubaji maudi ngam bargo hore kam der zunuba bur zunubaji maudi wa fi hadha takhwifun liman yuridul qatla ha wolde mako do na deydey kulna mardo haje bargo kam du wazu na wala na wazu wazu du wazu wa annahu yambangi laka an tattaqillaha wa takhaf ko handi kam ahula allah ni on hani do mala o wi moyo inni uridu an tabua mi yidi no alorto tarji ubi ismi be zunuba am wa ismika e zunuba ma'rafu innahu idha dara al-amr bayna an akuna qatilan aw taqtulani to fi majum to lattake don salo hakunde dume walla ambaram mi walla mi bare to goddo wari ha bara goddo kam na walla ma goddo man ha defando bara odo walla bo odo man do kanyum on bara o nanon dum woni to on kabi kam na sai goto kam do a goto nanon woni dum yowa de lattake dum do tari hakunde dume malla ambarammi walla walla min mi bare ni on o jotta kam to uyi o defando to kanko habila na ha o defando to do na yama o bara o yaman to kanjum o to ninde dum lattake ni kam fa inni uthiru an taktulani min kam mi subi ambarammi man tan kanjum o wi mo yo to a weiti jungum a wi ha baram ha barayam min kam mi weiti ta jungum ngada ko ngidda tan fatabu abil wisraini ando a warta adon mari zunubaji didi fu je am be je mafu fatakuna min ashabin nar ala to der yimbe yite wa zalika jazaa'u dhalimin wato lattago yimbe yite do
do oroni jobdi himbe toñi be dalla hadha ala anna al-qalla min kaba'ir zunub do do dum holli en ase mbargo hore do der zunubaji mawdi dum woni wa annahu mujibul liduhulin nar kanjum do dum wajibinan nastugo yite be non fu falam yartadi zalikal jani o do bikdudo kanyum woni yo ato qabila kanko do ngam do fu lornaymo walam yanzajir ngam man wadai hultora walam yazal ya'zamu nafsuhu na'am walam yazal ya'zamu nafsuhu o seyday kanko do o do taynori ben o do taynori nafsu mako wayzimuha o do taynori kanko o mbaran o do man non hatta dawa adlahu gadla ahi ha nafsu mako man do wato yerbi mo mbari derdi ko alladhi yaktabi shar'u wa taqu ihtiramu nafsu bo sharia be dabiya kam fu dun hormini nafsu dum harmini dum bara nafsu ngam sharia ma do teddini nafsu e dabiya bi adama ni non bo ha kiloji meden ayayna to dum do wada hunde onde haydo noy nafsu ma no larta lara ya hay sharia ma harmini mbargo hore e dabiya bo non bo kanyum bo yidanum faqatalahu umbari derdi ko fa asbaha min al khasirin kanko do latti inde rimbe rusbibe o rusbi dunyahum nam wari kanko do latti der himbe rusbibe dunyahum dunya mabbe wa akhiratuhum ila akhirah mabbe wa asbaha ulati gat sanna hazi sunna likulli gatil o sunni dini sunna wadi dum sunna do kala goddo bardo fu bardo kam fu mojo arti sunni din go gabila kanko ononi premier bar go hore ha dunya do kala mo bari bo fu o do tokki pourcentage wa man sanna sunnatan sayyi'atan ko moy sunnidini sunna kalluka wadi lawol kallugol fa alayhi wisruha doddo goddo man zunuba ko huwi man wa wisru man amila biha e zunuba ben kuwi irin kugal man ila yawmil qiyamati hanyande dargal wali hadha warada fil hadisi sahih kanjum wari her hadise wol chaahingol annahu ko woni fi ma min nafsin wala yunkifu tuktalu mbarete wala yunkifu mbarete he dunya do illa kana ala ibn adam sai latto don dobi adam do al awwal shatra min damiha sai kanyum man mara gedal he didan barado mo kala goddo mbara har dunya do fu to be mbari goddo do to nyange to qabila mo mbari habila do de kanko feni ko moy don mari no be biata yo ko moy mbari o don mari dume o don mari wato pourcentage mako her bargo mako bari man do li annahu awwal man sanna al qadla ngam kanko aran sunni dini bargo falamma qatala ahahu wakati do o bari derdi ko do lam yatri o anda kayfa yasna'u bihi no wattamo ngam kanko premier maygo habibi adam annabi adam de umbari o do man o anda no wadata no o wadata be bandu man do o anda li annahu awwala mayyitin mata min bani adam ngam kanko on premier may go herbi be adama fu gabila bari habira to de utullino o wadado fa ba'atha Allahu guraban jawmirawo neldi lekwal yabhathu fil ardi dun wasalisdi wasabe hunduko mudum e kosde mudum yuthiruha dun ufta liyatfana nguraban gam ira lekwal gongal akhara gongol fere mayitan bandan to ngam kanko anda no wada do tulli no wada koko yeta lekwal gal baringal do singal bargal go wari dun wasa lesdi wasi ira yerbi gal do se iri lesdi do man do gal wari gal wadi banni li yuriyahu ngam dum hollamo bi zalika kayfa yuwari sawata akhi noy o irdata nyiddele derdi ko wato noy o irdata bandu on majum ngam en andi kanjum to goddo on mayi kala mardo hakilo fu to arti wari tawi goddo man do dole suddamo ngam acca bandu mako nin non do dum hunde nyiddunde kanjum wadi to ni onon ay badanahu bandu mako li anna badal al mayit yakunu awra ngam bandu maydo do dum awra fa asbaha minan nadimin
o latti der yimbe miccitibe wa hakaza aqibatul asi do on wattam kala geddo fu an nadamatu wal khasara kala goddo geddo fu wato miccitago e rusbare woni do mon na'am من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون. يقول تعالى جميرا وربيع من أجل ذلك عم دليل بلوارم له الذي ذكرناه كمن بلوارم في قصة بني آدم هير قصة بني آدم له وقتل أحدهما أخاه غوتما إمبري دير وسنه القتل لمن بعده كانكو دو سنني دي مبرغو هربن وربي باو ماكو فو وان القتل عاقبته وخيمه مبرغو هوري كام راغاري مودو نيدو وحساره في الدنيا والاخره ادوم رسباره بو هير دنيا بالاخره فو كانجو ودي كتبنا على بني اسرائيل من بند دو بني اسرائيل اي اهل كتب السماوية يمبي بدفت أسما يهودا بنصارى نكام بنجوجي دفت جبينار دعى أسما جو ميراو من بندي دو بني إسرائيل أنه من قتل نفسا أنه كوني في من قتل نفسا بغير نفس كومو يمبري يونكي دو تنا يونكي دو يونكي مبري يونكي دو كم دو ألب مبارا النفس بالنفس دو أما قطون ولا كوب إنغاري موتو مبري anna man qatala nafsan andu ko moy bari yonki bi ngairi nafsin be tana yonki aw fasadin ko ma bononda fil ardi her lesdi bi ngairi haqqin be tana gonga don wadi bononda banane bana yimbe fere wurtotobe do lamuji do der bonondaaji dum woni bana kuperde rudden bonondaaji dum woni goddo ni non dum mi wujja do wujja do man fu der bonondaaji dum woni do man kanju woni ngam ha sharia dum hadi goddo ta wurto do dume do lamu ni on woni sai to do man do hunde man latti kufran bawahan o ni non na bana hawariji ko en kufrinta yimbe be zunuba goddo on wada aybe ni non be wayne kefero julbe non be pida pabbe be Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar non geten ma zamanuji bawo do kam ya daybe sunna annabi jomen sallallahu alaihi wasallam ni on de non woni kanju woni non do kam dum hala hawariji ko en be annabi ju sappino en be tammi wargo be jangan qur'anu masin amma nde salata ko de kondodol mabbe do yottata ko bernde kambe do no be ngai hunde maunde e dara dum hunde famarde kayre on be geeta maunde bana goddo on wada aybeel sedda be bi'a kanyum man do wadi aybe be jaabe bara hore bargo hore do be dara dum hunde famarde kanju atawayo be diskita be bara debbo nden baawo don be bi'a yo koni noy ko wadi goddo bardo mon do ko wadi laari gasa mako bargo yonki mako ma an bari sumbi ayo wayala gasa ngam largo gasa debbo be bargo hore dum e tulli naam atawa irin barka kado kanyum be hundeta en andi kanju fudum kalludum kam amma den bo to mbari wara kam na tulli mawnugo to kanju ayabe be mbara julbe non be mbarta dun sey nana be dum Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar do man non man do dum ya daybe dina kam o kanjum fa am kam fa ka annama bana goddo man do to mbari hore be tana gonga fa ka annama qatala an-nasa jami'an bana mbari yimbe fu لأنه ليس معه داء يدعوه إلى التبيين ngam wala hunde on ko noddata holla ndade de ko wadi ni do wadi hujja de o mbardi do man wala wa annahu
la yuqdamu ala al-qatl illa bi haqqin wala nuqdu un o yaha umbara sey be gonga falamma tajarra ala qalli nafsin de goddo on o susdi o yee o mbari hore allati lam tastahiqul qatl nafsu man bo mo henana e mbarego ngam hasari kam nafsu man umbaraka kanko on nin non susdi be hallende mako den kam alima annahu la farqa indahu den kam ulima andama annahu la farqa indahu wala ko sendi hakkunde mako baina hazal maktul hakkunde odo mo umbari wa baina ghairihi etanamu goddo on goddo wala ko ko umbari wala ko wadi kadi odo yehi mbari mo do mere non na wala ko sendi odo be odo mo acci umbaray ngam obo wala ko wadi oya bo na wala ko wadi bana umbardi odo na yama oya bo umbara dum to kanjum ko moyto do to nyange umbari goddo do wala ko ko wadi fotan be umbari himbe fu himbe fu wala ko ngadi obo wala ko wadi umbari ni on dede non woni nam ga wala ko sendi odo barado be mu baraka do be fu mabbe be wotbe nam wa inna ma zalika bihasabi ma tad'uhu ilayhi nafsuhu al amaratu bisu do o wadi dum do dede fodde dede nafsu mako umro kallum do kanyum umri mo wadi do man fatajarruhu ala qatlihi sustugo mako do mere on bari odo do كأنه قتل الناس جميعا بر امبري فو وكذلك من احيا نفسا نون تو غدو ييديتيني نفسو اي استبقى احدا او اتشي غدو امبراي دم واتو نفس ماكو يدي او ودا اما اولي الله واتشي فلم يقتله ما دعاء نفسه له امبراي اودو مان هاوتاد اي نفس ماكو كام نوديمو الى قتله فاغو امبارغو اودو مان amma kanko huli Allah famanaahu khawfullahi hulgo Allah jawmirahu subhanahu wa ta'ala kanjum hadimo min qatlihi go embargo odo man fa hadha goddo gado banni ka annahu ahya an-nasa jami'an bana o yet ni himbe fu li anna ma ma'ahu min al-khawfi gam andu dum ko o wondi dum ko o mari fago e kulol do yamna'uhu hadan mo min qatli man la yastahiqul qatla bana nafsu mako hadimo mbargo odo de wala ko wadi nafsu man hadan mo mbarta goddo bo oya bo de nafsu mudum de yerbi dum oya wala ko wadi non o mbari dum den kam nafsu man wawan yerku go mo fayno mbara wobbe fere be hunde day be ngadayi ko dum man wadallatil ayatu ayaka ka holli ala anna al qatla andu mbargo do yajuzu bi ahdi al amrayn don dagoro be gotel der fijiji didi imma an yaktula nafsan bi ghairi haqqin wala ma umbara yonki be tanagonga do tonyange non mutaammidan fi zalika goddo man amdini do bolwadum do goddo wala ko wadi non umbara dum fa imma yahillu qadluhu wala ma dago mbargo mo in kana mukallafan mukafi'an to lattake odo do o deftinaado dum wadi modo dum mukafa'a dum bari hore dalila man dum baratam na warti mukafa'a falaysa biwalidin lilmaktul to lattake odo bardo man do na o baba barado ngam baba to bari bingel mudum baratake dum galladhu alaysi diya on be chattinta do mako amma baba bari bingel baba baratake ngam maji amma o yoban diya amma diya man do diya mu gallaza wa imma an yakuna mufsidan fil ardi walla bo goddo man o latto dum goddo bonondajo her lesdi bana bimi en do bi ifsadihi al adyanin nas walla bo odo do o bonondajo odo wonna dinaji himbe aw abdanihim koma balli mabbe am aw amwalihim ko jawle mabbe kal kuffari al murtaddin ba heferbe fukkitibe ben bo dan baretebe wal muharibina yimbe habdetebe babbi mi yimbe wurtotobe do lamuji